Jam Geno waali fini weeti men. Ñande nasaande 3 yarkoma 2024, ina hawre 29 mawlud 1446 fergo. Saanga. Huunde fof e saanga mum, saanga fof e baɗi mum. Baɗi fof e saanga mum. Yeru mum ko ko ɓuri heewde e banndiraaɓe men rewɓe hannde. Eɗen tawa eɓe njooɗoto, eɓe patti worɓe ɓe ɓe ɓuri yiɗde ɓe. Ɓe caloo worɓe ɓurɓe yiɗde ɓe ɓe. E anndude en, wonaa gorko fof resata debbo joom duuɓi. Ɓe ngoora noon haa ɓe mursoya kamɓe ɗiɗo fof. Ɗum ene jeyaa e ko ɓuri hebbinde ceerle, sontini rewɓe heewɓe, addi war hooreeji hakkunde resondirɓe. Eɗen kuli e ɗii yontaaji ɗi kawruɗen, wata rewɓe e worɓe mbattu siifde nanondiral daawal dewle, contrat de mariage. Hono no njiiruɗen e leyɗe men hannde, rewɓe ine ndokkee ɗereeji mbele ɓe njeeya njogore maɓɓe worɓe. Ɓeen rewɓe hannde ene njeyaa e yoɓooɓe lempooji. Eɓe mbaɗanaa tonngooɗe njulankaagu, récépissé commercial. Ko addani laamuuji men jaɓde ɗum ko? Ko ɗum addanoyi tadi jaɓde contrat dewle. Ballitol Fulɓe wii, moccol puɗɗoriingol huncu laaci, huncu laaci, heewi wattindoyde ko taƴ laaci. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Si Fatmata Huudu mo Beelinaaɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.